الله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما شكل يتر الله جودي نلا بجاب كيسان غوني امونو wonnon kala ko den dañi yetta Allah ne laar mun muto yetta jinnabe en jodi ma tay jodda kaset jodda suboynir emo woni jodi ma de do jonne emo woni jodo na do jonne de jodo na ma jonne de gorko pulom halani dawani bonnani jeki nyam kala je nyaaga tobe Vietela ba yaya fari Usman Jalo iledi Senegal no kwana vieto ko sama yabe ko iledi Senegal onon ko pulo dima dona 46 jonnedi nengi tru aduna mana dola ko sesa yare fe 30000 tamantati ujunere imani no kwana vieto ko sama yabe Ade lady Mauritanie no kon wedi sebre sonne seri babi nan andi ba yaya fari Usman ina heewi na turbo Allah taadu baba gorko pulo dima dara 46 jomnedi o wi sukabe nanan kobe ko weltare wodi so wiyama ba yaya fari Usman andube be gandi be ganda be kadi so loti ma laabi wallahi sabu wana mara ngana mara tabatiata o mo wabi joti o mo fewna ledde ta haaju o mo kuma haaju ne do mani wa Usman wallahi sa ala marsene damala doro so ne do humata tata ina huma ina humta Loba andi sa hunti ka huma ya namna da katina ne ko chala sidi nyange nyano nyanade ko les 6 deuxième mois 2015 nous carvé 10 son de série babi don gorko pulo tima tane jo jora na jonne de o nelde dum ton e leri Senegal kam ko yimbe makko e seynabe makko e hojjibe makko kala ina jodi ni mo jonne de non ko turu aduna wana dole ko sesa yarete yew yaya fari Usman bangal kituruji e nyaanyoji di hawlulaji e jibiri ko sukabe mala nana kobe tur ginirte aduna wana dole ko sesa yarete ko betena jawa yago basule o ma jom gitar to ke Allah nondirte do wayet Jam el tri paso ga Jaw Abdoulaye Amadou nondir cedo Kazer yew ina hedon may bangal nyaanyo ko Peter Keita dawro gañaado lollirdo jaaga Keita arda la pangol jaada man seni demalal doro nondir cedo Adama Huley e nyalande hande yew ina hedon may bangal sawto ko Peter Keita sali sama jammel ina wayni no kadwe jaagili dumara gorko jogo Peter Jalo Souleymane Yero kono mo woni dire siabu dema nyage no dir cela bu tumbare ba yaya fari Usman o wi suka bana ko be ko adi fof mi de teddo mi de jewa mo hita ko wana jewa lelel wana fomru wana fomtu mo wana di mo nyaage jawdi ko be tela ba jena ba demba e ba Fatimata Mamadou e ba Hamidou Fari e Habsatou Ba e ba Alsan Fari e ba Demba Fari beltoda e ba Mamadou Fari e ba Amay Fari o wiɓe ina teddinira jonne coɗade nde
pulo ba yaya fari Ousmane adama seni demalal dor oɗo gorko pulo ne weli jammo oɗo gorko pulo ine weli wiide ceerno sabu omo laaɓa ko o gollata ko so golli nana ina aftorode o wi Kalidou Ba beltoɗa o wiye Abdoulaye Ba o wi wallahi korka ba yejitaka e Idi Ba e Baye Ba yejitaka yaya fari albarka gorko pulo dimatare karan sire joom leydi e Ba Diary Saydou Ba Diary fari e Ba Samba Demba o wi Kalidou Ba yejitaka e Ba Samba Kalidou o wi Mamadou Ba yejitaka o wi wallahi Harouna Ba wona jejjitaɗo o wi Alassane Ba beltoɗa o wi Saydou Ba beltoɗa o wi Mamadou Ba beltoɗa o wi Diallo Hamidou Demba Diaw Alimata Souleymani e Diallo Hamadi Demba o wi Diallo Jakaria Malal directeur pulo joom dalil pulo ba gorko pulo betere mana Ba yaya fari Ousmane noddo Jala Sidé ñague ñañalade faɗono maɗani betere Ba faji mana demboyni ñamaynajo ba ina wawi pellenayi noddo boyno mana baba mona papajo wona baba jiwon wona baba maynoy betere so dembo mana mimi yero gertel noddo haatumal hande mbiyum betere Diallo Jakaria ceerno Samba cettoɗo ɗi ceego kayitaji woɗɗani Diaw Amadou yero nodder ceerno mimi on ɗiɗen Abou Abdoulaye nodder ceerno Abou Kel woɗɗani Diouma yero Abdoulaye nodder ceerno yero mimi bisimilla adama seni demalal toro jewten Ba yaya mana fari Ousmane Allah jarama on jarama sukam nala ko Allah ko hakkillaji moƴƴi ha mbawirde ndera kulle gona ɓerdeji hakkillaji yewtere yontaɓe Ba yaya fari wallahi hono yiiɗi ala nan wonno sa yi aduna o tagama ko yiide nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah e nelaɗo Allah ko yiiɗa e hunde kono yiiɗi waɗi ko nanɗa e bande o feani ma min ñaaga yafor nanɗa e bande o welma ene nden nen sago sabal tagade o foti yiide jiɗiɗo bande o nani hen so hande o naati galle bamaɓe ɗo hoydaji o cippo e gaynako ɓijo ɓille beela e goto men gaccani surtout ma samoyaɓe kala no foti wallahi humaynaɓe wallahi so naati ferlo maalo walla o naati ɓuuɗo amin calmina ɓijo o ɓille beele ɓiɗo hoydaji hay goto men gaccani kala ɓiɗo ɓuuɗo yardude kala wawi wonde surtout ma e président Sénégal Macky Sall ɗum sehil makko ha no fewi e Keita Sall Samba asibiri mbiɗen hawa moƴƴi hammadou sen mallari albarka e wonno Macky Sall en hajjina ay sa wi hawa moƴƴo mana gara maɗi Abdoulaye noddir ceeɗo makkari on debbo pulo hakkude makko e mana gara maɗa e Macky Sall wona intervention wallahi ko en direct noon no Jala Sidé ñague ñama ñalade gorko pulo bire Abdoulaye Samba Wuleye noddir ceeɗo Moudia Samba Wuleye 100 000 temedere ujunere pulo o bismiɗo en ɗum e damgal gal e baamu takko garbali tiali gari ɗiɗiri ko barago moɗon tadiri ɗi ko dokkal moɗon ɗiɗo pulo ko saabi ɗum ɗo o wi so pulo rokkani naggue rokkani ɗi baamu fini weeti mbayɗen jiiɗen gorko pulo bire Alassane Moƴo ɓi Demba Yero Guertel woɗɗani mbiyeteɗo Adama Samba Yero Guertel joyi wiiki ina rewni wiiki ƴew wiiki ina rewni kala
galle ñana galle mana bibi jaaru ɗon jiɗen dembo yere gertel wallahi on lekki muɗum yaari répondeur oy mi woodi kala kalis gonɗo yaɗo ndemi toto on ɗo to jaaru barke baba demba wi so tiiɗi de miɗi sinca wallahi noon de jara siide ñaage jawyala teɗi min gal jargatan kume mo ɗo min wasani wiyeteɗo awiɗi kaali ɗum on jiɗen mana gana mana Diallo Alassane Hawa kuloroki mana gana mana jiɗe damgal gal e bamo gaari bayi mana gana mana e gaari tonde ɗon jiɗen alseni moƴo mana gana mana ɓi Alassane woɗɗani baaru Moussa Alassane e baaruji Alassane e ba jeenaba Alassane ba mayram Alassane e ba mayriyama Alassane e ɗowro waali albarka mbaɗago jawde gueɗa ha dokkal wiiki ina rewni wiiki konen jiɗe gorko ɓulo ɓiyete Abdoulaye moƴo mana gana mana haaki ɓi ilamotoɗo wiyete Abdoulaye moƴo mana gana mana ɓi hamme sata 40 mille jalla may ujunere bisimilla mone damgal gal e baba jiɗen gorko ɓulo ɓiyete Abdoulaye Diouf 50 euros 10 mille jomɗinaji sappo mum lawol faade damgal gal e baba même ɗe beeji ɗi tawɗe ina ɗaati jawɗe no godroɗe tawɗe ina ɗaati ɓulo wi ɓeergol ala jeɗɗen koddo yirlayɓe biyeten Moussa Abdoulaye Ndouri 30 mille capantan ujunere bisimilla kono ha nayi joto nayi jofi bandiraɓe selaɓe gaari diskeɗe holla 30 mille kokkol gaari ɗiɗen ɗi woni ne jaaɗen nayi toon jaaɗen ko tiiɗi baba wona baba tuuji hen nayi ɓe mbi baba kayɗiɗi ene manque arde ɓoyde kuccinɗo fof ko nayi ko totte nayi wallahi tawde waɗi ko hewni rokka nayi yata e baba mbour nayi koye wono Moussa bi Abdoulaye ɗum yaade koye baba Abdoulaye hawɗum nayi ɗum andi pa Yaya Fari Ousmane so timo ñoofi jungo mum inde mum ñoofa kana tan koye dama suudu nene mum so timo ñofti jungo mum ɗo min kaala so timo kolli leɗɗe min lootima min kaala so timo rokki min kaalisaji min kuudirima min kaala ala ko min golli ala kawante wonno salama wonno tabtanade de ko funere ɓuur bam ñinga dañi ɓurɗana wala so ɓurɗanta ko ɓiɗe ndema wonɓe bara korsimande Samba Bara bara albarka ñana muta mutam gaari ɓurdiri wallahi on kulano ay leɗɗe nayi on ina nawde nayi e leɗɗe rokkuma nayi ha gasa ɗon ma leɗɗe so wiyama Demba Bara Wacci woɗɗani Samba Bara e Adama Bara e Ousmane Bara ya ba ko tawaka ronaka tiiɗani funere jala siga ñaga ñañala ɓiɗe demma moƴo ɓi Samba Diaya korsi wonde ama Samba Bara ñana galla ba moƴo wonde Samba Diaya waɗango bakal gaari baali e ñam teɓa kada waɗani yedde kam gay Demba woccille Demba tama ko ɓiɗen teyel moƴo ɓiyago ɗum te Demba Abou Soula barka ñana ɓuurlaki aɗa andi ko ɗon jiiɗa gorko pulano dawani ko ɗon jiɗede guelel jimmi jam tura so ɗum ɓiɗen sotere kam barka nonde gorko pulo jibinone 40 sira jonneti albarka mana ngal bar jom tawo jenangal galle baba wiyeten Dia Samba Yero Bakar no nder ceɗo gori kuloro kigaari wunaɓe wonta ko waɗi Dia Ousmane Amadou Belli en ni ɗiɗiji tati e damgal galle baba albarka gaari tonde pulo rottiro kigaari wiɗande rottiro ki ɗiɗi nder nayi ɓiɓe pulo jeeɗona gueɗe wiyete ko wi nayi bama ɓe cohluɗa fo garana waɗaɗi siya buddema jogui no nder seeɗa tuɓɓare jiɗume gorko pulo jiɗo tan e 40 sira jomnede wiyeteɗo Imamadou Sada woɗɗani ni Abdoul Sada albarka tati nder nayi ñande ɓuutanɗo gala ceerno ɗon jiɗen gorko pulo mana gana mana mbiyete Diallo Abdoul Oumar no nder seeɗa ndu woɗɗani gorko pulo mbiyete mana gana mana mbiɓe Ba Souleymani Par no nder seeɗa Siley Ɓuure on jimi Ba Basirou Paate kono jiiɗe Dia Ali Bocar woɗɗani Dia Alassane Bocar e Dia Kalidou Bocar ene woodi jiɗen gorko pulo mbiyete Dia Souleymani Dembo kono woɗɗani Diallo Idi Oumar no nder seeɗa Idi mana gana mana Janjoli ɗon jiɗen bandira mani jenko albarka ñana ɗum mutane jaka moƴƴo mana gara maɗa ɓi Samba ɗo ina noon coɗɗina nelɗo kerdiji faade ko ga e guiɗi makka de ɗon jiɗi men ƴalli baga mber katen ɓuri laabi jambar jambar Samba laabi deme mbiɗen garibi yero Samba Diouli ɗon joddi men Diallo Bakary Malal Samba Diallo Jakaria Malal téléphone aɗi joni woyi ɗum holi on ɓe mbi ko Adama ɗo seeɗi Demba woyi wallahi haade ɓeɗɗe lobbidiremi rokkede ɓuɓɓi woyi noon mbaddimi e Ba Yaya Fari albarka taniraɓe Ousmane ñande to wiyete Boutande salamu hakkude amen kadi woyi ɗiɗi on koye salamu hakkude amen kadi waɗi ɗukkuye albarka capantati ene wiyete haala weelani e golle ɗon jiɗen beele ɓe galima sen jamar tan jamar mbiɗen kalini moƴi ɓi ƴeewa sen moƴi ɓi Bocar caution sen Bocar e Adama sene jamalal toon ina kaari seɗen jewta gorko pulo mbiyete Yaya moƴo mana gara mana mbiɓe tawi ko ɓi Fari Ousmane jehen ñordede gorko pulo mbiyete Badara Siré Sambaru noddir
betteɗo général koy no wawi bamno wawi leɗɗe nayyi tawɗo nayyi gila ko ɓooy wona no baya général ba jonɗo wonde yaya siré sambaw kono waɗani ba samba mbuuɗa ɗon jiɗen ko ɓoɓere mana gara maɗa mbiyede tay ba hawlo abdou kaali wonde mana gara maɗa ɓiy kono waɗani ko ɓuloɓere ba amadou ibrahima jiɗen jaal san ali bambaɗo e jajagari yaha ali bambaɗo waɗani gorko ɓuloɓere dia souleymani fode jonɗo wonde bettere mana gara maɗa mbimi tawi ko sinen mana gara maɗa penda moƴo ɓiy fode noddirteɗo penda kiire ɗon jimi gulo fode heru wiyeno fode jawa dia andi ba yaya mana gara maɗa mbimi fari ousmane ɓeɗo sukaɓe fulaɓe ɓe min kalata noɓe laaɓira leɗɗe ɗi noon mbawirɗa leɗɗe ɗe andi lekki makko nanni mo pari o yehi Espagne o naati leydi mbiten Hollande nani men banno o yehi ɗon pari ɗumano gorko kulaɗa ɗawani bonnani jala si geña ñalle ɓiɗe adama waɗi ɓi sambuɗo waɗi wande maymouna samba abdoulaye samba albarka temedere capanɗe ɗiɗi ujunere adama aɗa sori dembalal toro andi so neɗɗo wima armi lorma lekki beela ma ya pari yiya taw kañum lootimaki yehi to ɓiman sa yiide yaya moƴo andi yaya moƴo mana gara ma ɓi fari ousmane o ma looti yehiɓe looti woɓɓe haani gonga omo laaɓa sa yi pullo a andat sa yi pullo a andat pullo yesso nga ana jalko cinnidani leeri eyi omo jalamoro kaalisaji albarka nder gorko kulaɗa ɗawan ɓiɗen amadou moƴo ɓi kille samba amadou moƴo ɓe demba kille samba amadou samba kille samba amadou o ɓiɗen tu ousmane ɗum albarka ñana ɓumuta aynaɓe nayyi walla mbiɗen abdoulaye fay ɗum ceerno jamɗe majji ɓakel demba ɓuyede abdoulaye ɓuyede adama demba ɓuyede andi yaya fari ousmane koko timo waɗi ko woni komin kalata nodda ko wayno jalo demo ousmane sampare noddirteɗo heero en ni jeenayyi 2004 ko jeeɗiɗi ko 2015 naati ko eɗen jara e ɗiɗi woni jeenayyi dawoje damgal gale baba o pulo rokken uji jiiɗuɗo yumma e baba wallah so pulo rokkidi kosi jeenayyi baba jeeyi gaari ina yara e duuɓi joyyi wonɗi ina yara e jeeɗiɗi sukaɓe nara kom ɗiɗo nayi ɗiɗi yumma e baba nde mi rokka on e noddirteɗi buulel en demo ousmane sampare noddirteɗo heero o ɓoki sabunnaji ina rokka nayyi waɗani jalo sama mamadou noddirteɗo sama ñaaro on jiɗen jalo sambi saydou ene caagol koole waɗani barugui baccel e barugel baccel on jiɗen debbo ɓulaɓene faali moƴo mana gara maɗi mbiyamode sama amadou waɗani adama amadou ñande deyɗen samba yero so abou samba yero e so abou mamma yero ƴen ɓooreɓe moora koy wonde gorko ɓooreje haɗa dawani bonnaki ko jala sike ñaɗi tan ɓuri so adama jiɗe beleɓe gal yewase jamar tan jabargal ɓuure baɗal moƴo ɓuure ñagde gorko jawdelle koaji jabu sabtade ɓuuɗe mere mbiɗen ba ama jibi huudu e amadou waɗi ko jiiɗi alamade wokki sayi adamar seni dembalal doro sa wi ba amadou jibi huudu gonga on pulo waɗini en salelaji ene woodi on pulo ñooti basameji nde he korno ɗe on pulo soodi baƴƴuji nde he bette pulo o neldi en nañimmade mbaalu no karwi e mana gara mana mbaalu hanate demmal galleji babiraɓe meɗen pulo oro ken 60 euros capanɗe jeegom wallahi ko ñande mbaw wallahi ko yiɗi waɗi ɗum jiɗe mana gara maɗa jibi moƴo mbiyam jiɗi ɗum ke ɓogol mana gara maɗa gaari pare waɗɗani jaggo hamad dema cillel ɗon jiɗe ibrahima par ɗon seeɗo baril paren oto ɗon jiɗe oumar jibi e kaaliri moƴo mana gara maɗa mbiyam dur huudu ñande damgal galle baba ɗoɗo gorko pulo mbiyeten mana gara amadou oumar dawdel joyiri nder nayyi e noddirteɗe mana gara maɗa mbimi gaari ko sako en waɗɗani mbiyeten moussa oumar dawdel ɗon jiɗen debbo wuroɗo mbiyeten mana gara maɗa mbimi bandiraɓe selaɓe mbiyeten taw ko kardero samma noddirteɗo kardero ndeyi waɗɗani debbo puloɓere jenaɓere noddirteɗo gueɗe keccel ɗon jiɗe mana gara maɗa faati hajja waɗɗani debbo puloɓere ja faati abou ɗon jiɗen debbo puloɓere kadjamoƴo mbi moussa dema kodal waɗɗani mayra moussa dema kodal o debbiɗe debbide ɗon jiɗen moussa ɓiyero noddirteɗo gumulel noon to pulo rokki ngaari puccu bunere wulay wi mamadou metti albarka joom tadi we nder noddirteɗo baali sabro en so debbo rokkiri nayyi walla en gandi ko nayyi tenga wona beyi woodi so banno naati leydi sénégal selli leydi wiyetedema durri tan ɗum danma haala kadi goto en tawani jagge en walla yaya fare almin calmini leydi sénégal kay goto men gaccani amin calmini leydi male min calmini leydi guine amin calmini leydi kadi ni pulo wawi wonde kala min goppani hay goto de nanɗo ina mum amen nanani ina mum wallahi pulo ba bannano faadi
ba naati leydi sénégal damgal gorko pula haɗa ndawani bonan dikko mbiɗen alama jay nanal bulal bulan yana jay jay jigui ba adama e jay abou moussa manal barka on hoɗi tawto wiyete madina gounas